aduna ko golle balle e nder hakkille yidde wurtinde godaɗe e ɓurɓe gendi. aduna woni koye wadde dandu e nder dundu. kala ko daɗa wirno so ɓooyi majja ko famde ka haala addani komin mo doɗel e gomo wittiyankoɓe biyeteɗo bajorɗo e cattal joguigal histoire to duɗal jaabi ha tirde 50 diop mo Dakar dokkodiri juuɗe gam artirde mbadiji nokku men gila to hanki ɓoyɗo. tawa feere nde ko sompude ko wiyete mémorial Tekrour fawru Tekrour. ndon fawru wonata ko moftirdu gande e batteji kamɓe keɓe pinal walla pinaliyankoje ballitoje matade dartol rendo men. ndon fawru ma feññin golle worɓe waaɓe no waar jaabi en koliten en ba en ceerno souleymani balen ko wayno abdoulkadir kanen ko wayno say kumaral foutiw talen golle ɓen jangine kollire haa ɗe gona jaadiɗe kala yonta. fawru ndu darnete ko to doɗel boowal ngal ne tolni e hectare uji 7 ko galle o gollorte ene hisa e kalis milliard uji 2 CFA. ɗum noon kala neɗɗo gam yito hen hoore muɗum fawru ndu koko udditi dammude mum uddeten ɗum kala neɗɗo e kala to wawi jeeyede. tuginode nanɗon oɗo kabaru paame gonɗen koye rumo binditagol e dow yarlitare manam campagne inscription volontaire gam addude ballal mum e darnugol fawru ndu. kala kalis mo jarlitenɗa fawru ndu aɗa wawi nawde ɗum to Ecobank. hebde hen ko ɓuuri labde ina wawi windude e email mo bajorɗo hono bajorɗo @gmail.com walla noddon e 77 536 42 20.